Wonde pullo e baali kay ikoni sika oni pulle fewnu sabi ceerno mawɗo on ko pullo jomen gande ɓen ko fulɓe moƴƴi mbaadi suusi reedu tan noon ko pullo wonde pullo e baali haalde pular kay wonde pullo jiida haalde pular e wonde pullo jiida jiida e wonde pullo weɓaani min meɗa wiima mbeɗa waali ko mite yontaaɓe mbeɗa waali ko mite callinaaɓe Mahamed ɓi Penno Salif. Assalamu aleykum bandiraɓe ndaroɓe Fulaaɓe TV bandiraɓe fulɓe on calminama on juurama on jettama heɗen goni ɗo e ladde Sirman Diala Ɓoy commune Sinthiou Malem heɗen ɗo e wendu wiitendu Hukuru e taweteɗo noon ko aynaɓe Fulaaɓe ko ɓe garɗen namnade gurdam holɗam ɓe mbuuri e nder ladde he nde tawno gaynaka ko fina tawa fulɓe kadi ko hen Fulaaɓe tawa ɗum noon si tawi équipe Fulaaɓe TV immima ina abbi aynaɓe e nder ladde tar ko golle payodinɗe eɗen jetta dendagal yeɓoɓe équipe Fulaaɓe TV pullo yeyi duniya e wonde pullo e baani nan mbeɗa waali ko mite yontaɓe ndege tourne belnoɗe janoma ndewdume fulɓe ha ɓooɓe wonde pullo e baani Alaaji Demba Geddaɗo so Alaaji Demba Geddaɗo on de ko pullo e jam ñalli gaynako ya wor ñalleji sadi gaynaka ya wor ñalleji Maliki mbiyetemi oto jiyaɗa Sirman Diala oto taweteɗa o saaha en tawi Hukuru o saaha ɗo en Hukuru ko he ladde honde tawete ladde diwan Makka o tan ladde Sirman Diala ko woni sababu arde mon ga he ladde o saaha woni ga sababu amen o waktu ɗo ko nayi min gondi ga en waktu ko jamanu gese eyyi wadde ko gese ɗen dognuɗon jawdi ndi wallahi ko gese ɗe min dogni jawdi ndi en eyyi par ce que simin gabbaki seeɗa han wona min humoɓe nayi ɗi mbawi yaɗi jekkoya geseje ɗe ko ɗum taki min arde ga en ko noon wadde simin paami han gaynako e foti woɗitade gese saabu ɗum e adda fitinaji waktu fof hakkude mumen e remoɓe ɓen ɗon ko gonga wallahi ɗum adda kam caɗele mawɗe saabu a hikka woodi ko rewɗo amen dañgol hen caɗele mawɗe eyyi won garsinke wonay ɗum ñaami ɗo ñani ko heeɓi hen caɗele musɗe ko ɗum noon minen min dogata hen wadde noon simin paami han ɗum ɗon ko hunde mawde caggal woɗitade gese ɗen e aynaɓe hewɓe poti ñembude ɗum wona arde tan lelay kombi gese yakkana joomen gese ɓe eyyi ko gonga ɗon kay yoɗani neɗɗo kam ndemowo e gaynako ko ɓen jiidi inna ɓen jeedi baaba ko foti kay ɓe ballodira ko ni noon woni wallodirde nde en eyyi wasi yeeya ndiyam toɓi gabboɗa gueseje ɗe eyyi ko tuma garɗon ɗo koye deminare he min gari ɗo tommi toɓa tan ko fina tawa ɗum ko fulɓe ko tawɓe ɗum woni gegugol wallahi koko tawa sifano hen yimɓe seeɗa eyyi ɗum ɗo dey komin tawɓe mamiraɓe gi ɗum mbaɗa ha e foof min ne hanti min jokki hen ɗum ɗo ko tawangal manggal eyyi ko ɗum jokkorgal ngal hay goto anda ɗo haaɗi eyyi don gari han lebbi jolu gonton ɗo min ɗon gona hedde lebbi 3 en ha lebbi 4 en ta gueseje puɗɗi soñede gonka mon ga hono waata gonka amen ga en gade ay komin simin ɓiri subaka min jaada e kaake min ndena ɗe o taɗi jaade gueseje ha waktu muɗum yonta ngol min kebbito min paata gure ko ga gono ton ko non defanta ko e mon ko non baɗata fof eyyi sa addani debbo kay ko an defanta hoorema eyyi min defana koye amen wodi addoɓe rewɓe wodi ɓe gaddani rewɓe
an duuɓi jelu ha hikka haɗa egga ko puɗɗiɗa egga ko hekka duuɓi jelu ma won hedde nogas e jeetati a waɗa haala gaydu min ko puɗɗimi eggu ko puɗɗimi eggu ko hikka duuɓi nogas e jeetati miɗo egga hikka ɗum mi hikka eyyi kono eggirte no on tumane haajo ko noon eggirte walla wonko wayli eyyi wayata wonko wayli hen seeɗa eyyi saabu joni jawdi ndi no ndiwano on tuma ni joni ndi wahani noon on tumata jawdi ndi ndi anda affaire bonnugol gese kono noon joni kam ko nden kam mawka eyyi joni hoɗe caɗele jiɗɗa wuli to bangge Fulaɓe TV to caɗele aynaɓe dañata e hongo erango batton to bangge laamu Sénégal balle hoɗe jiɗɗon walle eyyi minen kay caɗele amen kam miɗo wawi hande gasata e leydi sabu ayi hikka min tampi no feewi affaire jamde nde en jamde nde kala ko memɗa hikka ɓuuri serde ɗuma ko wonno ujunnaji ɗiɗi fof arti ujunnaji tati ujunnaji nayyi ɗum ɗon ko caɗele mawɗe joni kala ko ndungu fewno en ceeɗu simin ballaka han tawa en wayno ala ko gasata en ena wayno ni geggugol wonko nafata jawdi e bangge ko nanete yimɓe kaala aɗa wonko ganduɗa hen eyyi egguɗo nafa jawdi ko no feewi bom sabu joni nayi si geggaka morso mum fotta noon te kadi tumbo muɗum fotta noon nayi ili fof gegga ɗum gona ladde ya ñama jemma ñama ñaloma ko ɗum wallata kake ɗen hunde morsa ko mbawɗa haalan équipe Fulaɓe TV eyyi min kay sinata miɗo yetti Allah miɗon yetti e ngal ɗo golla miɗo ñaagui Allah naɓir ngal yeeso kadi ɗum ɗo wona ballodiral hakkudeji meɗen no feewi eyyi sabu ɗum ɗo ko enen fof gonan ɗon en enen fof ndendi ɗum ɗo gollal ngal e fulɓe rewɓe ɓe jaɓi jippinindiro mumen gororoɓe ɓe jaɓi ƴettindiro mumen e fulɓe rewɓe ɓe jaɓi jippinindiro mumen gororoɓe ɓe jaɓi ƴettugal ngal e fulɓe rewɓe ɓe jaɓi jippinindiro mumen gororoɓe ɓe jaɓi ƴettindiro e fulɓe rewɓe ɓe jaɓi jippinindiro mumen gororoɓe ɓe jaɓi ƴettugal ngal minanno eggudu goram ɗum humpini kam duuɓi jeenayi jiili mi tawmi ɗum korom siko ɓiraɗam kosam nebbam dow to weɗum hubara korom heyyo heyyo dey giɗo giɗam yo saɗi gaynaka yaw hono mbiteɗa min Haruna hoto jiyaɗa Sirman Jala koye commune hombo commune Sinthiou Malem e hoɗon tawa ɗo he ladde ko ladde diwan hombo tawa ɗon diwan Sirman Jala o e wendu gegganɗon ɗo ndu hono wiyete Hukuru e duuɓi jelu ko puɗɗiɗa tesko hoɗon gegga Hukuru ɗo de min mbaɗi ɗo jo hedde duuɓi jeetati e hoko jiiɗon e bille Hukuru he bille Hukuru de sina ko mawɗo waɗi intérêt no feewi sabu neɗɗo si aɗa wona dula daña ko aɗa ɗon yi intérêt yayan ɗon intérêt tan a wonta ɗon e an ko gegguɗa ɗo ko baali walla ko nayi min dey miɗo ɗo wonde baali e nayi eyyi kono noon komi ɓurmi won ko geggo baali joni noon koɗo Hukuru ɗo dumno toon ala minen min dumnata ɗon min gonat ɗo tan a demminare nde woɗɗa min gegga baali ɗi min gacca ɗo nayi ɗi min pa raneru ko to tawete raneru ko he ferlo hoko ɗaɓɓoy toon ferlo min ɗaɓɓoya toon ɓeyditare sabu minen worno kake amen ɗe ko he yaadu min paggiɗe min cuusa jooɗo si min jooɗima tan min jawat kake si a faggima yaadu tan ko nanoyɗa wiye eggudu moƴƴani ho kake paggaɗe yaaduɗe ɗen kam ko he yaadu tan pewata sa jooɗima tan wodat ko bonirma eyyi ko ɗum addi ha miɗen jaha ferlo sabu ko hen min keɓi ko neɗɗo ɗo keɓɗa ɗo ɗon a suusa ɗon woppu hay sa yiɗi woppune ko ande tan kona woppata ɗo dewɗa ha keɓɗa hunde ɗo
ko ɗon tan ndewata minen kam eggudu ndu min jawani ɗum miɗen en jetti Allah no feewi sabu ndu waɗi nafoore saɗi gaynaka awur mo ñalluɗon hono mbiteɗa min Amadou Ba oto jiyaɗa Sirman Jala Ɓooy Sirman Jala Ɓooy oto taweteɗa o saaha o saha miɗo tawe e nder ladde Sirman Jala on egguɓe eyyi nayi walla baali fof ko saabi gegguɗon ɗo ko hen gurdam amen fawi eyyi duuɓi jelu ko puɗɗiɗon ɗo eggu ko duuɓi jeenayi wendu ko ndu Hukuru Hukuru koye ladde Sirman Jala tawete eyyi koye ladde Sirman Jala tawete onon eggiɗɓe ɗo ɓe ko on musidal walla ko on ego en hawruɓe ɗo tan ɗo kam ko jawdi galle ɓoldi woni ɗo jawdi galle ɓoldi eyyi onon fof ko on Sirman ko miñirawo tan e mawnirawo goni ɗo eyyi e babirawo ɗum tan woni ɗo eyyi joni ko nayi gegguɗon walla fof nayi yo baali fof eyyi ko woni caɗele mon to bange eggudu to miɗen jogui caɗele goote sabu si jamde yawti tan ko safara jawdi ɗum noon ko caɗele amen no feewi sabu joni ayi si jamde yawti tan ko aɗa jogui cañal jawdi ndi miɗen jiɗi laamu o daro hen jawdi neɗɗo fof jawdi mum haaɗa ɗo mum ɗo tawa cellal heɓo gaynaka ka ko noon ɓurta wel eyyi kono noon si jawdi natodiri tan cellal heɓota koye jawdi he hoto mbowɗon rumno ko ɗo walla ala miɗen gimmo ɗo min jaaha dawɗo joftuɗo ha min ketta jeeri raneru ferlo eyyi kono ɗum ala caɗele gonal mon caɗele yi hen sabu joni jawdi ma sa woppi tan ko goɗɗo naɓata hay minitaji ɗiɗi sa a tardi a yiyani jawdi ma tan goɗɗo yadate ndi te kadi ne joni jemma ari han a ɗanotako ɗum ko caɗele eyyi jiwonde dodini yimɓe hen ɓe kulɓini woɗɓe ko jadata ko motoji eyyi gondata ko motoji eyyi tawi tan jofdema haɗa ɗani bujjate baali e nawa ɗum ko caɗele eyyi ɗum ko caɗele amen no feewi joni ko mbawɗa wasiyo aynaɓe leydi ɓe jinmi tan koyo aynaɓe ɓe nangodir ɓe tinno gaynaka ko ɗum woni gueɗal dimo ko ɗum woni gueɗal pullo eyyi ko Fulaɓe TV arno yewtidde e mon ɗo e ko mbawɗa haalande équipe Fulaɓe TV e daroɓe mumen kala équipe Fulaɓe TV si wona tan mbawmi wi tan komi yettiɓe mi jarniɓe sabu ɗum ɗo ko gueɗal timmugal e nder Fulaɓe ko gueɗal pongal ɗumanine e nder Fulɓe eyyi ko on yoltude hujja tan eyyi sabu ɗo ko tinnare no feewi eyyi ko ɗum waddi ha yimɓe ɓe ɗum ɗumanina ko woni sababu egginde on ɗo ko woni sababu egginde min ɗo machallah ladde nde koye ladde min koɗi ko hen mamin gegga he ladde tan tawde ko hen min koɗi ko hen jawdi amen moƴƴata ko hen tan min mbawata ya kaake amen moƴƴa ko ɗum addi ha min doga min jaaha e ladde min mboɗito wuro ngo sabu kaake ɗe hande so ɗe goni e nder wuro e ko caɗele mawɗe ɗe bonnat ɗum addi ha minen ko kaake ɗe ko gaaɗe moƴƴata kadi ko gaaɗe poti waw moƴƴu eyyi gaynaka on tuma e gaynaka han wona gotum sabu gaynaka han ko gaynaka nooso nden a dawanno 7 heures ha 6 heures han noon ɗum iwi han a yadate kaake maɗa leloɗa hande welma gimmoɗa jarna on tuma 3 heures jemmata miɗen e poli ɗum noon han yawtama hande jottiɗa fo a yarnat tan jaaha ko sukaɓe gaynata kono machallah ɗum alana caɗele sabu hay ñamdu ndu han nduy samori nden a wonanno he ladde naɓa jongneteɗa ko ñammi ɗum noon han iwi han kay kala ɗo gonɗa ko debbo gonduɗa ko on sarwata on wallahi